en jetti geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule nelaɗo men ɓurnaɗo kala windere mo jamireɗen yen juul e kala saaha en jetti jinnaɓe men wonɓe sababu garal men e o aduna weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique e dendagal pelle men rendo fulɓe jaam waale mon so buuɗal yurmede feeri feeñi ngal saafi waɗi caafe moni fof ɗuwo ɓattake buuɗal yurmede men hande ene yaada e buuɗal yurmede beele moni fof ene jangga hen aduna beele moni fof ene naftoro hen musidɓe tedduɓe ɓatake buuɗal yurmede hande eɗen nayero to carika hono no kewɗen wadde kala ñande talata ɓatake yurmede hande ma en kal hen wasiyaji beele moni fof ene yiito hen hoore mum beele moni fof kadi ene naftoro hen nde wonnoon ko ɗum woni ko Allah yamiri en yen jertodiri e kala saaha moni fof yo wasuyo bandum e kala saaha ko fate moƴƴere musibbam tedduɓe ɓatake jaaduɗo e buuɗal yurmede hande sen comti ɓatake tawen hen wasiya faade e leñol men wasiya men gadano ko erade dendagal ɓiɓɓe fulɓe dendagal to fulɓe tawate ha tengti e wurɓe e lappol palol dande maayo to banggue rewo to banggue worgo ha mayel Gambi ha e nder leydi Mali e dendagal to ɓiɓɓe fulɓe goni e dendagal to ndiɗo leydi waalo tawate ha e leydi jeeri wasiya men faade e leñol ngol faade e bandiraɓe ko yen toppito leyɗele men yen nangto e leyɗele men ha tiiɗa wona ndi waalo ndi edi jeeri ndi nde wonnoon Allah tagi en o teddini en o horsini en o honni en hakkude waalo e jeeri hande e oɗo saaha ala ko fulɓe jogii so wona leydi ndi waalo edi jeeri musibbam tedduɓe gure men hande ɗenen koɗe jeeri ene jiimi e waalo ɗe hen nana koɗi e waalo ene jiimi e jeeri eɗen jogii kolaɗe men eɗen jogii pooɗe men eɗen jogii gese men eɗen jogii pale men eɗen jogii nambuji men tawa kadi ko kolaɗe ko gese ko nambuji ko pooɗe ɗe jinnaɓe men nanguno lewi ha yaaji nde wonnoon hakkillaji mabɓe ko jañoji e mabɓe nangannoɗo foof ene nanga ha yaaja nde wonnoon ene anduno ma on aduna yetto musibbam tedduɓe e o saaha hande yoga e leyɗele natti remede natti jabbede
ndi jeeri ndi edi waalo goo yoga e pooɗe hande gonti dundu yoga e kolade hande cukki gonti duni musidɓe tedduɓe toppitoɗen leyɗele men saaha foof e kala hitande jehen to waaloji ɗi wawɓe jabbude yo jabbu wawde remɓe yo rem ɓe mbawane yo coppito guese ɗe ɓe toppito guese ɗe cooden pengɗe mbaɗen pikkeji mbaɗen hen potoji mbaɗen hen grillage uji bawɗo jabbude jabba mo wawa jabbude ƴeewa bandum bawɗo jabbude luɓira ɗum saabu Allah jabba walla luɓira ɗum saabu Allah rema ene tengtina wonde leydi ndi ko jeeyandi ene tengtina wonde leydi ndi ko wattande hakkille nde wan noon yoga e leyɗele men hande ene waɗa ko wiyete réforme agraire noon ala koɓe mbaɗiri ɗum so wona ɓe teskima joni ɓaleɓe walla fulɓe natti yimde remde ɓe mbaɗi réforme agraire wonde so leydi joɗima duuɓi sappo natti joga remaka ala jeyɗo beele aɗa foof ne wawi ƴettude walla laamu ne wawi fawde hen junggo mum musiɓɓam tedduɓe toppitoɗen guese men bawɗo wadde hen forage yo wat bawɗo wadde woyndu yo waɗa hen woyndu bawɗo jabbude hen yo jabbu waɗa hen grillage hayso jabbani foof ko jabbi ko heddi ko aɗa wawi wadde hen jawdi maɗa so ceedu ari walla so huuɗo manki mbaɗa hen jawdi ma jawdi ndi wawa hutorade kon huuɗo an hoorema mbawa fandinde leydi maɗa musidɓe tedduɓe pewnen kayitaji pewnenen guese ɗe kayitaji pewnenen pooɗe ɗe kayitaji pewnenen paale men kayitaji cirguinoɗen wuuro foof ene jogui taaride mum wuuro foof ene jogui hurum mum ene jogui to hurum mum haaɗi ganden wuuro foof yo andu hurum mum to haaɗi guure takkodirɗe yo gandu keeri mumen to kaaɗi pewnen kayitaji men timmuɗi jogoɗen to wawi remede ndemen so wawa remede mbaɗen grillage uji men sen mbawa remdene mbaɗen hen grillage uji men mbaɗen hen pengɗe men mbaɗen hen pikkeji men saaha mbaɗen hen tuufeje seeɗa walla mbaɗen hen caalon so ɗum ala musidɓam tedduɓe janggo ma liƴƴi goɗɗi ngar nde wonnoon ko woni Mauritanie ko ɗum woni leydi Sénégal hakkillaji ɓeɗo fof hoddiɓe men hakkillaji mumen nana keede waalo o to banguene hakkillaji mabɓe foof nana keede waalo kadi gandon waalo ɓiɓɓe fulɓe jogui to banggue leydi Mauritanie sinno ɗen leyɗele gonno koye jeeyi safalɓe walla jeeyi hoddiɓe men hay goto mabɓe ɗannata ko saabu ko ngaalu woni ɗon to banggue worgone so walla mbiyen to banggue Sénégal ne e ɗeɗo leyɗele waalo joguiɗen sinno ko hoddiɓe men wonɓe toon ɓe jeyno ɗum hay goto mabɓe ɗannata ko nde won noon ko ngaalu timmungu woni ɗon ko ngaalu ngarɗungu woni ɗon sen mbaɗi coopérative uji e ndendini juuɗe men joguiɗo leydi seeɗa e joguiɗo leydi ha heewi emo ala leydi foof enen foof ndentinen doole men ndentinen peeje men ko foti rendede wuuro renda rema ko leegal wawi rendinde leegal rendinde rema waɗa coopérative mum ko famille wawi rendinde famille waɗa rendina waɗa coopérative mum ko galle wawi rendinde galle rendina waɗa coopérative mum ko sehilaɓe wawɓe rendude ndenda mbaɗa coopérative uji mum musidɓe tedduɓe sen ndemi ma en pandin leyɗele men ma en diwtu caɗele kewɗe ma en diwtu keege e diwanuji men nde wonnoon Fouta ala ko wawi jogade Fouta gaga ndema e gaynaka
fuutanke hay so jogiima ndi garuna sore mani walla aynani ala ko jogii musidɓe tedduɓe e leydi kadi wawa ɓamtade gaga ndema hoddiɓe men kadi walla laamuji men kadi ɓawa yiide leyɗele ne jooɗi hay goto hutoraki tawa ne cuhli en ji e o saaha leyɗele kewɗe ko wayno Mauritanie ko wayno Sénégal saaha foof laamuji ɗi ne daara ene ndirano gam yidde wadde ko wiyete yeyde walla wiyete projet ji ɓe ciifodira e leyɗele goɗɗe ko wayno leyɗele Égypte en ko wayno leyɗele Maroc e ko nandi hen ma aduna aroy ɗo hay leydi Chine ma wattu jofade leyɗele men gam yidde remde ɓe ciifodira e laamu kadi taw ko projet ji taw ko contrat ji mawɗi duuɓi temedere duuɓi capanɗe jeetati duuɓi capanɗe jeeɗiɗi ɓe kebto koppereje ɗe ha laaɓa ɓe keɓa ɗum tawa en jiyani nafoore mum sukaɓe men e ɓesguji men e jinnaɓe men mbatta gollinede ene jooɓe e lukkukuji men donken dañde hayto gaynuɗen nayyi men donken dañde hayso ornuɗen baali men donken dañde hay lappol so yarnoyɗen jawdi men nde wonnoon kala ndemowo yiɗi remde koyla polpalol dande maayo so neɗɗo remi noon walla soodi guesa waɗi grillage mum faddimama e ndiyam musidɓe tedduɓe sa yiiɗi yarnoyde jawdi maɗa walla sa yiiɗi ornude jawdi maɗa ala to jawdi lewni nde wonnoon laabi mbaɗaka ɗum noon mbatten hakkillaji e waalo men pewnen guese men pewnen ɗum kayitaji goppen haasidagal hakkude men goppen kongu hakkude men saabu heewi to bande are maɗa aɗa jogui fonde bande wima ya luɓɗum fonde nde rema caloɗa wiya ya yeey ɗum caloɗa wiya ya addu ndenti noon aɗa jogui leydi kañum ne jogui machine aji ne jogui doole waɗa hen liggorɗon caloɗa janggo e jaam jamburu ara hefta leydi maɗa fewna kayitaji watta remde aɗa futtini guite ala ko mbawɗa hen so tawi ko bande noon ene jaranma haɓede ene jaranma liggade ɗum ene jaranma hadde machine aji mum huɓɓude ene jaranma dabrude ɗum kono so tawi ko jamburu haydara ala ko mbawɗa e mum musidɓe tedduɓe ndeke en gandi gande men kewɗe e ñadde men hewre ko hakkude men tan ɗum noon haydara nafatagol leñol ɓamtata en wasi men ko yen tinno yen jokkodira yen gon neɗɗo goto ndemen leyɗele men pewnen kayitaji leyɗele men galleji men sincanuji pewnen kayitaji ha timma paale men pooɗe men pewnen ɗum kayitaji beele eɗen pandina e oɗo saaha joni hakkillaji yimɓe foof ketti koye laalo koye leydi kala ɓurɓe jogade leydi kañumen ɓuuri allude nde wonnoon ko heɓoto e leydi ko hay nokku goɗɗum hay nokku ala to heɗote musidɓe tedduɓe sen ji hande Fouta foof e hewde fonctionnaire uji Fouta foof e hewde hande hewde ko ɗanniyankoɓe so wonti ha joni Fouta ne wonde heegue ne heyɗi ala ko saabi ɗum so wona en natti remde nde wonnoon hande hay remannoɓe natti remde joguiɗo ɓinguel mum ne woni caggal leydi foof hay soko ujunnaje sappo walla capantati nenel départ lewru hayti remde saaha ni ko ɓen ɗanniyankoɓe mbiyata jinnaɓe mumen hoto ndeme so waalo so ñaami nelde on haalis codon gawri hoto ndeme so maaro so ñaama min nelde on jiggoɗon maaro beele mon foof so wini bandum so yimɓe foof natti remde sa neldi haalis ne holto faggoyte musidɓe tedduɓe walla holto maaro walla gawri soydoyte poos walla manda wawa jogade galle manda so hawre jomum ne jogui guesa mum waalo walla ne jogui guesa mum jeeri walla ne jogui fala mum aɗa jogui gawri maɗa aɗa jogui makka maɗa aɗa jogui suuna maɗa aɗa jogui kanje maɗa aɗa jogui légume maɗa manda ma no wawi fodde foof ene wawi hedde e mbarude heeda e nebam maɗa musidɓe tedduɓe guura gurdam moƴƴam ɗum noon wasi men faade leñol ngol ko yen tinno tan belsinon guese men toppitoɗen guese men nankiɗoɗen hen ha tiiɗa diwten heegueji e diwanuji men pandinen kadi
nde wonnon gure men ɗe fayida majji tan ko waalo ngo fayida majji ko guese men jeeri e guese men waalo so guese men keɓtama waalo men heftama jeeri men heftama gure men natti jogade fayida gurna men kadi ayoto musidɓe tedduɓe wasiya men ɗiɗaɓo faade leñollo ko yen tinnoɗen e laaɓal yen tinnoɗen e laaɓal nde wonno rafiji kewɗi ene keeɓo ala ko addata ɗin rafiji so wona wasde toppitade laaɓal wona sara yinnama aade heewi hande to garɗa e galleji tawa yimɓene lappodiri ene leeli so neɗɗo goto rafama galle foof hawridina ɗi rafiji saboto ɗum noon ko wasde toppitade laaɓal musidɓe tedduɓe toppitoɗen laaɓal so galle laaɓi yimɓe laaɓi rafiji kewɗi jettata ko ɗon rafiji kewɗi ala ko saboto ɗum so wona ñooke sa ari e suudu a tawi suudu ne heewi tekke suudu ne heewi sakkosaji ne heewi walisaji ma yi kowojen corcorta ma yi domine corcorta comcine liggi to mbesɗa fof ko sarbetaji e wutteji e gude ne liggi ñalawma sa dillini ma yi ɓowɗi kewɗi ndiwa hen ɗin ɓowɗi koye comcima ligguɗa heeɗi cuurotoɗi mofto hen jañalawma so jamma ari ɗi jalta ɗi paye ma ɗi paye ɓesgu maɗa ɗi gandma ɗi ganda ɓesgu maɗa ɓe loway mon rafiji ko wayno paludisme uji e rafiji keddiɗi kewɗi toppitoɗen laaɓal kadi ha tengten ɗiɗon tusuji e kabinaji men nde wonnon rafiji kewɗi ene keeɓe e kabinaji rafiji kewɗi ko wiyete infection ngaji ene keeɓe e kabinaji nde yimɓe tinnoɗo e kabinaji yo kabinaji ɗi laap ha tengti e ɓeɗo yimɓe maɓe hande eɗen jogui aada hande ko kewi fo yata ko jaam en jii hande galleji wuuro garɗa foof tawa terasuji ne maaha galle garɗa foof tawa hen terasuji ɗiɗi terasuji tati saaha ni ko étage uji musidɓe tedduɓe ne waɗa karo nder e boowal ene waɗa karoje ha e nder duusuji karo namdi ko laaɓal nde wonnoon hunde foof e aduna karo ɓuuri wawde yidde tuundi ɓuuri wawde nangude tuundi so neɗɗo soodi waɗi huɓere mum million ngaji kewɗi soodi karoje mum million ngaji kewɗi musidɓe tedduɓe hoto ronko wawde toppitade ɗum ha tengti e ɓen holɓe e ɗen kuɓeje heewi to ɗalniyanke neldi haalisaji mum mahana huɓere ngarɗude o ari o yi huɓere nde ne ngarɗi e hitande adande o welti o yaha o arta o yiya huɓere nde o nimsita o décourage o ha jarnamo harminde huɓere nde o tawa karoje ne ñiddi o tawa kabinaji weseji ko wiyete gandanɗa hoore maɗa ɗiɗo siège uji ko wiyete siège turque walla siège anglaise tawa ko danejo tal wonno o arto tawane oldi no wonti oldi buyi karoje daneje sa naati donka andude hol couleur wonno sa naati cuisine donka andude hol couleur karo wonno musidɓe tedduɓe toppitoɗen laaɓal karo yiɗi ko waɗede ko wiyete serpillère duusuji mbaɗe produit ji ne goodi hande hay e nder village uji produit ji ne goodi taw ko produit barowo microbe aji ko produit ittowo tasuji karoje ɗe lawƴe ha laaɓa cuuɗi ɗi pewne ha feewa musidɓe tedduɓe toppitoɗen kadi cuisine aji ɗi nde wonnoon doombi e kafaruji so cuisine aji ɗi keewi tasaji keewi ñooke sakuji maaro gasɗi sakuji basalle gasɗi tasaji walla cippeje ɗe kutoraka barmeji ɓoyɗi foof yo itte waɗa magasin walla moftoye banggue goɗɗo cuisine wona libre tawa hayso ko misalal saami hen aɗa wawi hoccude kaake seeɗa gona hen kaake cohluɗa sa gayni ko wawi ligge kaake tokose mbaɗe e garde waɗe e même armoire uji mofte musidɓe tedduɓe laaɓa e on saaha kala ko defa hen ene laaɓi so yimɓe ñaami cella usten nebameje e ɗiɗo barmeji ha tengti e ɗeɗo nebameje walla ɗeɗo nebameje ñameteɗe
ɗiɗo bidongaji ooli ha e ɗeɗo barille mawde te 200 litres temedde ɗiɗi litere musidɓe tedduɓe ko cholestérol aji kewɗi usten kadi kirmasine uji ajjaji e kirmasine uji e waɗi kewɗo mo mbatten e ñamanteri musidɓe tedduɓe teddinen ñamde légume aji teddinen ñamde fruit ji heewi to garɗa e bottari tawa yimɓe ne gotti tasane waɗa légume aji foof carotte nawe soupon e foof yimɓe ñama maaro ko ñama liɗɗi ɗi ha laaɓa tawa légume o ne heddi ɗon neɗɗo fotani ñamide légume ne weeli poɗɗa ñamide légume kene nafma poɗɗa ñamide légume kene safruma teddinen fruit ji teddinen kadi ñamde kakoli musidɓe tedduɓe maaro ñande foof ko aada men kono wona hunde moƴƴere usten tebbuli ha tengte tebbuli payɗi ene adda ko wiyete cholestérol noon ko ɗum saboto tension sabo diabète musidɓe tedduɓe wasiya men kadi e neɗɗo kala saaha yo ya ƴeewoya tension mum so tawi tension ko montowo ndentoɗa saaha foof gueɗe kaɗɗe gueɗe lammuɗe ko wayno jaɓɓe en ko wayno guejji en ko wayno tigui degue en e gueɗe kewɗe so tawi tension ma ko jippotoɗo teddina yarde ko wayno café teddina yarde ko wayno coca cola ene montina ene ngabbina tension jibbotoɗo e saaha foof kadi neɗɗo yaaha waɗoya test ƴeewa sukara mum to yarata neɗɗo fotani fadde ha are diabète walla ha wonda diabète wiyano waɗoya test ƴeewata sukara mum yarata poɗɗa wadde test ko guila sukara heɓanima wannoon heewi to neɗɗo ari sellani o yehi cuuɗi cafriɗi o anda omo wonde diabète o pikkire pikkir mo je gonduɗo diabète fotani pikkirede o watte ndiyam tawa ndiyam ɗam ko sukara woni ko wiyete glucose gonduɗo diabète fotani waɗede ɗum jomum heewi ko yande walla heewi ko mayde wiye ko hanki de o rafa o lelaki ni o maayi nde wonnon garam ko battaɗo ko fotani wattede tawa omo wonde sukara o anda omo wonde sukara o ari omo tampi mo tawe cuuɗi cafrirɗe o ne ala hakkille wawde ƴewde so tawi omo wonde sukara walla wondani ko heñi ko yaawi sengay makko butelaji musidɓe tedduɓe wona hunde moƴƴere mone men pop ene foti andude sukara mum to yarata ene foti andude tension mum to yarata mone men foof ene foti andude groupe sanguin mum ko woni musidɓe tedduɓe ko ɗum nafata leñol ngol tinnoɗen toppitoɗen laaɓal toppitoɗen ñamde fayidi ñamde moƴƴiri ñamde fayidi noon firtani hewde graisse ala ko ñamde wande vitamine e ñamre foof kadi wasiri on faade bandiraɓe yoɓe gandu kala ñamri neɗɗo ñamata yoɓe gandu ko kasitari ɓuuri wadde fayida ko kasitari ɓuuri moƴƴude cellal neɗɗo e kala ñamri saaha ñamateɗo ko hirani ɓuuri bonde e neɗɗo ɗum noon kadi eɗen mbasiyo bandiraɓe yo tinno yo kirtoto law sawa sa hirtima hakkude ma ɗon e leɗade dilla seeɗa nde won noon ala ko ɓuuri bonde aduna hirtelelo hirtolelo moƴƴani ene adda rafiji kewɗi ene usta balɗe musidɓe tedduɓe tinnoɗe kirtuɗen law sukaɓe kadi joguiɓe sukaɓe yo kirtin sukaɓe law so sukaɓe kirtima law sukaɓe ɗano law hoto gowne sukaɓe joɗade ha 22 heures 23 heures ɗanaki cukalel ne foti ɗanade law 19 heures 30 20 heures yato cukalel ɗanima musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo wonno wasiyaji men jiɗɗen wadde hannde taw ko wasiyaji jayɗuɗe e buuɗal yurmede e musowta he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba ñalawma janggo ma en keɗoɗo musidɗo men sehil men ceerno Abdoulaye Sarr kettuki malaki jaam yo Allah rokku en ñallude e jaam.